weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to belendendi to ganki to wuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuro moolo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to sinthiane gurdiuma to dara salam kon takkusan juula ha to galle ceerno amatijane alpha mamasili ba to moderne ha to galle makko samasa to killinkara ka heyde ko taari ɗum kala ko on takosan kadi juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to pk 8 nokshode ko taari ɗum ene jeeya gardidi kabaruji men to leydi mauritanie de région de gorgola taƴana ko jogade sappo e goo député e oɗo saaha joni ɓe jogui capanɗe joyyi e tati liste ɗaftodiroɓe saabu hakkude ɗiɗon sappo e goo député ji to leydi sénégal préfet mo dakar sifi kayita wadde ko wiyete interdit hadde kay kala doggol motoji motoji noon togui ko ñalawma janggo o togui 6 heures subaka ha yetto minuit to leydi mali jangu wat boniɓe waɗi e poste douane poste douane moɓe mbiyata douane mo seggusu to leydi burkina faso tonne ko seɓɓetiɓe mbaɗi jangu mumen ko famdi kala waɗi capanɗe nayo neɗɗo basɗo hen pittali mumen hen jeegomo ko militaire uji capantato e nayo heddiɓe ɓe ko witeɓe vdp woni yerlitiɓe gollottoɓe e dadiɓe gam rende leydi mumen to leydi guiné konakiri ko aseta hanki o colonel mamadi doumbia hoorejo transition leydi ndi o jaɓɓima goski gonnoɗo premiére dame leydi ɗi tawa ko goski joom suudu alpha condé to leydi soudan guerre ha joni ne jokki toon hakkude ɗiɗo généraux ji ɗiɗi ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni poɗodiroɓe gardigo leydi ndi tugui ñalawma hanki fayi hande capanɗe joyyi e jeegomo neɗɗo wasi hen pittali men taw ko jambureɓe habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi syrie to leydi yémen ha to leydi mexique bisimilla moni kirki hotodirte joni piren pacciren. ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an jogiiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nene ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA jaɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko wees walla ni orange money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e whatsapp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222
47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy on ne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00 222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno Djiby Sy taweteɗo to Djoum to Legala wulade beeri woɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Déme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena ɓatake langal hono musidɗo men biteɗo Diallo Mamadou ina waɗi langal faade dendagal bandiraɓe julɓe kala eɓe gola kala wonde eɓe majjira koreji mabɓe walla mbiyen jinnaɗo mabɓe biteɗo Abdoullahi Fati ko majji joni ko duuɓi kewɗi kene wona kene abbo e duuɓi 3 hande koɓe jiyani ɗum ɓe nanadi ɗum Abdoullahi Fati noon ene ñodditiro to wuuro Koɓɓillo so tawi koto banggue Sénégal so tawi noon koto banggue Mauritanie o jeeya koto wuuro witego Jikki Touba kanko Abdoullahi Fati majjirɗoɓe o noon mbiɗen ko daro ko letto seeɗa eɓe ñaagui noon kala jiiɗomo walla nanɗomo yo tinno yo jokkodira e ɗeɗo tonggode mbaɗa 49 152 18 18 61 17 ko biteɗo Mamoudou Alhaji o taweteɗo to leydi Allemagne ko mawnum majjuɗo o walla mbaɗa 77 935 10 40 kawta koye Diallo Mamoudou Sylla kañum woni jettinɗo ɗo kayit o walla mbaɗa 77 917 08 40 kawta koye biteɗo Amadou Yero Dia to taaɓe ko kañum kadi musidɓe tedduɓe ko bandiraɗo majjuɗo walla mbiyen ko ɓiyuma majjuɗo eɓe ñaagui noon bandiraɓe julɓe kala to mbawi yiidemo walla kala to mbawi nandeɓe yo tinno yo jokkodire makko yo jokkodire mabɓe e ɗeɗo tonggode siftini on noon yettiniɗo laggal ngal ko musidɗo men biteɗo Diallo Mamadou Sylla eɗen ñaago Allah tan yo Allah hollinmo tawa omo selli omo hisomo wone jaam allahumma amina kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi kuura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Osan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa
kono kadi sa jokkondire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teyya ko haako moƴƴo iwru ko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui karƴal ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www point gorel teyya point com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tonggode gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00 223 79 23 74 88 so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya e jeese men dañen jama. Hettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 16 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habruji mon e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah hono no jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heewi waɗande on togui ko lewru korka ndu daari faade oɗo saaha joni eɗen jiiɗi dusde ndu kadi hande lewru ndu maayi kala e kala ñalawma noon ko adi kabruji men ma en bismo Ibrahima Saydou Kane woda ko yewtani en ko fati kay e korka ka kene ɓeyde moƴƴinde e korka ka kene ɓeyde kadi andinde en diine men diine islam o ɗum noon jaɓɓuɗen Ibrahima Saydou Kane Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi ceerno Mouhamadoul Ghalii Seydi Ba en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en ñaganima foof Allah moƴƴere en ñaguima foof nde ñagonto en Allah moƴƴere yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe mbiɗen jamma leylatul qadri yo ɓuur ƴeewede e sappo cakkitiɗi korka ɗi simore wotere ene woodi e nder qur'ana ende haala jamma leylatul qadri ndi wiyete ko inna anzalnahu fi leylatil qadri wa ma adreka ma leylatul qadri khayrun min alfi saharin nde ɗo simore tan ende hokka ɓural mangal no feewi sibabu nde jamma leylatul qadri ɓural mayre Seydina Aliyu
yo welede Allah wone makko o wi on mo jangi inna anzalnahu fi laylatil qadri caggal geeƴe laabi jeeɗiɗi ma Allah dandumo e kala jayiyaji ma Allah taganmo capanɗe jeeɗiɗi maleyka ene duwonomo aljanna walla ene ñagonomo aljanna so tawi caggal geeƴe a jangi inna anzalnahu mbiɗen laabi jeeɗiɗi kala jayiya beeyowo saha fo jayiyaji ene tello kala jayiya beeyowo ma Allah dande jayiyaji ɗi kandi ma Allah tagana capanɗe jeeɗiɗi maleykaji maleyka ene duwonoma yo Allah hokke aljanna o wi kadi on mo jangi inna anzalnahu ñande aljuma ko adi yimɓe ne juula juma o jangi inna anzalnahu fi laylatil qadri laabi tati ma Allah windan mo moƴƴi woni baraji fodde juuloɓe aljumaɓe on ɗon ñalawma so tawi ganduɗa ñande aljuma kala to juma juula e aduna he julɓe juma ɗe baraji keɓata ɗi so tawi a jangi inna anzalnahu laabi tati ko adi yimɓe ne juula juma baraji yimɓe ɓe keɓata ɗi fof ma fecco hen an janguɗo o inna anzalnahu fi laylatil qadri laabi tati ko adi juma ene juule ɗum ko Allah hokki ɓural ndeɗo simore o wi kadi ganduɗa kadi on kadi mo jangi inna anzalnahu fi laylatil qadri e caggal julde farilla kala nde o juuli farilla o gayni o janga inna anzalnahu fi laylatil qadri ma Allah waɗan mo annore e qabri makko ma Allah waɗan mo annore e nde saha peesirɗe makko peesetende ma Allah waɗan mo kadi annore saha nde o taccatay siraɗi nde ɗum ko ɓural ngal ganduɗa Allah ne hokki nde ɗo simore wiyetende inna anzalnahu fi laylatil qadri sababu oɗo jamma yo Allah hokku en hawrude e oɗo jamma yo Allah hokku julɓe fof hawrude e oɗo jamma o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e likseyba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu on jaara allahumma amina seydi Kane Ibrahima Saydou Kane gollema jooɗi peewi kabluji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ko fati e suɓgoji suɓade député ji e nder région de gorgol jurgol noon foti jogade ko 11 député kono noon haɗani e oɗo saaha joni 53 liste taw ko ɗaftodiroɓe heptude yidde hebde ɗiɗon 11 député ji gorgol noon mbiɗen taƴana tan ko 11 député so tawi ko mo gadda mo kaheɗi komo gadda ɓurɗo hewde candidat ji e ndeɗo hitande hikka nde ɓe jogui noon ko 16 liste ete kaheɗi foti jogade tan ko député ji tati rewi e kaheɗi noon hewde candidat ji ko Bouta nde jogui 14 liste ete Bouta foti jogade ko député ji tati ko liste ji 14 tawte toon rewi mabɓe noon ko Mongel kañumne ene jogui listuji walla mbiyen rewi hen ko likseyba ne jogui listuji jeetati ete ko mo député goto foti jogade so tawi ko Mongel kañum jogui ko listuji 5 ete ko député ji ɗiɗi tan ɓe poti jogade so tawi noon koko fati e kahaydi parti alliance nationale kañumen mbiri mumen ɓe gembi ko biyeteɗo dugu beñugo so tawi noon ko parti tawassula ko biyeteɗo Ali Ibrahima parti parti biyeteɗo IFP ko Bakary Cheikh Wague ko kañuma woni mbiri mabɓe to banggue sharɗi so tawi ko parti al nasara ɓen ko biyeteɗo Sidi Ahmed Hamidi ela kowri so tawi ko parti insaf ko biyeteɗo Cheybani Diagana so tawi ko parti insala ko biyeteɗo Cheybani Diagana so tawi ko parti insaf to kayidi ko biyeteɗo Moussa Demba Sow ɓurɗo lollirde combe so tawi ko parti Jamhiriya on ko biyeteɗo Amina Djibi Ndiaye so tawi ko parti AJDMR ko biyeteɗo Ousmane Oumar Ba so tawi ko parti APP ko Tijani Ly so tawi ko parti Al Karama ko biyeteɗo Cheikh Mohamed Moumina so tawi ko parti Sirso ko biyeteɗo Telmoudou Cheikh Ahmed so tawi ko parti Haywera on ko biyeteɗo Ahmed Sidi Mohamed
so tawi ko parti biteɗo IDP ko mbiri mabɓe ko Mohamed Abdoullah Ndiaye parti ribade ko biteɗo Baba ɗa Hara Sara so tawi ko parti Hatem ko biteɗo Bokar Tidiane Ly so tawi ko parti Sawaba ko Khadijata Oumar Ba so tawi ko parti Telmiya ko biteɗo Mariama Kaba Koulibaly so tawi ko parti Wadila ko biteɗo Ibrahima Demba de ko ɗiɗo mbiriji gemmini kay gam moni kala yidde wonde député e nder kay hayri so tawi en jeehi to Mbuuta biɗen jogui ko siège uji tati woni ko député ji tati foti jogade tawi ko parti Karama mbiri mum ko biteɗo Hassana Cheikh Baba parti Insaf ko Jafera Malaynina so tawi ko parti Sawaba ko biteɗo Ibrahima Sidi parti IFP ko biteɗo Mohamed Masira so tawi ko parti Alliance Nationale ko Moyrika Yerba so tawi ko parti Tawassul ko biteɗo Mohamed Lamina Mohamed Ahmed parti Sirso ko biteɗo Sidi Mokhtar so parti tawi noon ko parti AJDMR ko Diallo Amadou Aboubacry so tawi ko parti Wadila ko biteɗo Jafara Baydi so tawi ko parti Islah on ko biteɗo Arbi Mohamed Mahmoudou IDP ko NJ Saleh so tawi ko Ribada ko Abdoulaye Ousmane so tawi ko APP ko Boyli Messoud so tawi ko parti biteɗo Hawar ko Abdallah Qadira Souleymana so tawi en ɓenni to Magama foti jogade ko député ji ɗiɗi ko ɗiɗo candidat ji noon gembi e dow ɗiɗo listuji landa insafa ko Niang Mamadou noon kañum woni ministre de l'emploi so tawi ko landa witeka IDP ko Dioba Abdoulaye landa biteɗo Nidal Ala Wataniya ko biteɗo Abdoulaye Diallo so tawi ko landa DMR ko Abdourahmani Kalidou so tawi ko landa IFD ko Ba Hamdou so tawi ko Vadila ko Brahima Abdoullah Quddus so tawi ko landa Ribata ko Mohamed Seyida so tawi ko landa Sawaba ko biteɗo Kana Mamadou Saydou so tawi en ɓenni to Mongel jogui ko siège uji ɗiɗi landa Insaf mbiri mum ko Habibou Dié so tawi ko Sawaba ko Oumara Gueye so tawi ko IDP ko Sidi Mohamed Ba coalition IDP wondude e landa witega Hizbullah Jamhuriya ko biteɗo Ahmed Abdawo wondude e Amadou Oumara so tawi ko Likseyba Gorgola Likseyba jogui ko siège goto tawi ko landaji noon gembiɗe Alliance Nationale ko biteɗo Baba Mohamed Moustapha landa Insaf o kan Mohamed Abdallahi ɓurlolirde Makana so tawi ko landa Ribata ko Yahya Inza Sidi Amara so tawi ko landa IDP so tawi ko landa Hatem ko Abdallah Baki so tawi ko IDP ko Abdoulaye Alassane Ba so tawi ko Karama ko Mohamed Taqullah so tawi ko landa witeka Swaba ko biteɗo Zoubeiru Mbareka Moustapha so tawi noon ko landa AJDMR ko Hasima Alpha Diakou ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar jena ha to Atar to wuro Atar ko debbo biyeteɗo Shaba Mintou Sidi Ahmed Labeyde ko kañuma jibin toon Allah yiɗimo noon funeɓe tato woni ko tubakoɓe mbiyata le triple tato ɓe noon hen ɗiɗo ko nde wono wondude e gurela gotela kamɓe tato kala noon eɓe celli eɓe kisi eɓe mbayno jama eɓe celli eɓe kisi eɓe mbayno jaam ko aseta hanki sappo e joyi lewru avril o hepti e nder hôpital mo Atara Chaba noon jeeya koye nder wuuro witego Zinsiere Torchane tawetego to rewo Atara hono direction régionale de l'action sociale dow inde ministre mabɓe woni ministre de l'action sociale biteɗo Savia Bintunteha ɓe gaddi toon ballal guura paydungal no fewi gam yidde kay faabade e weltinde oɗon yummiraɗo mo Allah rokki kaya bebbeji tati funeɓe ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Mohamed Salem Wula Merzoug kañum woni ministre des affaires étrangères et de la coopération mo leydi Mauritanie o bismima nando makko mo leydi Portugal tawateɗo e jillu mum e nder leydi Mauritanie aseda hanke sappo e joya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe jewtiji ko heewi noon ko faati kay e ñastade cehilagal e jokkodirala moƴƴal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ene tawtora jonde de noon to tawi koto banggue délégation leydi Mauritanie ko ambassadrice joɗiriɗo Mauritanie to Portugal wondude e secrétaire du ministre des affaires étrangères El Aliya Mintou Yahi e chargé des missions e waɗɓe so tawi ko délégation
to banggue Portugal tawtora jonde nde noon ko secrétaire mabɓe aux affaires maritime wondude secrétaire mabɓe kalfinaɗo ko fate gueɗe awo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade o jaaɓi o gonɗini kabaru kaya wiyede wonde machine aji baɗirteɗi scanner tawateɗi e nder hôpital uji ɗiɗi e nder Nouakchott woni hôpital mo Cheikh Jaïd e hôpital mère et enfant ɗi Nouakchott wonde ɗiɗon scanner uji tawate machine aji scanner tawateɗe e nder ɗiɗon hôpital uji ɗiɗi koko paani o holliri noon o gonɗini tigui oɗon kabaru ɗeɗo balɗe kala ɗum woni ko jamtete o holliri noon wonde kay e nder yontere dartode nde maɗi mbaw kay ma technicien ji mbaw addede mbawa fewnidedi haɗi mbetta gollade ha no hannirta ni holliri noon ha joni hay sinno kay e nder ɗiɗon hôpital uji ɗiɗi machine aji scanner ɗi ko pandi haɗata kay hôpital uji keddiɗi ɗi ene kewɗi ene jogui machine aji scanner ko wayno hôpital militaire e ko wayno hôpital national e hôpital spécialisé wondude hôpital cardiologie e hôpital de l'amitié wondude hôpital oncologie e institut national des virus ɗiɗo hôpital uji kala e nder majjine tawe hen machine aji poɗɗi badde baɗirteɗi scanner wonande kay ɓena fodɓe yadde scanner so tawi jettima e nder goto e ɗiɗo cuuɗi ma mbaw wadde scanner uji mumen hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal padena to leydi Sénégal hono Khalifa Sall kañum woni ex maire meɗino wonde maire mo Dakar o holliri mette makko no fewi e nangogol hono secrétaire général landa Pastef biteɗo Bassirou Diomaye Faye o namdima kadi nde laamu ngu woppitamo ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dakar préfet mo Dakar sifi kayide hollirde altine janggo o 17 lewru avril ko interdit kala circulation moto e nder Dakar ɗum noon ko tuggi 6 heures subaka ha yetti minuit ɗum foof noon koye mbadi kaya ɓeydude tekkinde ndenka e kisal saabu kay ko ñalawma janggo o woni ñawore en appel hakkude Ousmane Sonko e Mama Mbaye den ñawor noon en pamina préfet o koko wanno interdit yeyde kala ko wite carburant en vrac oɗo saaha joni kadi ko kayit sifde wonde kay motoji dogata taw kadi ko motoji mbawa ko waɗa interdit dogde tuggi 6 heures subaka ha minuit nde oɗon ngal ɗon kulal noon ngal ɗon tuuɗal ngulal noon yanani e ɓen taw ko koninkoɓe joguiɓe motoji walla agent ji de sécurité joguiɓe sécurité yoga e nokkuji walla taw ko safroɓe ɓeɗon noon so tawi kay jomum holliri tigui koye ɗiɗon nokkuji golloto ɓe mbawi ɗaccude ɗum ya ha no hannirta ni so tawi noon ko keddiɗo kala tawi nanggaɗo ne dogna moto koko fawte ko amre fawno ha furti koyɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jena to Kédougou maire mo Kédougou waɗi gueɗe paydude no fewi so fabade kay ɓesgu legal bitegal ñormi noon wonnoɓe e ɗom ka mawka no fewi oɗo saaha kala o safriniɓe noon ɗeɗon caɗele so afandeɓe kay forage molanteɗo Allah tawi jaaru oɗon forage ne qime ha million ngaji ɗiɗi taw ko franc CFA ko caɗele ɓurɗe noon ɓurnoɗe annudeɓe e oɗon saaha kala cérémonie noon waɗi ko yesso madame 4e adjointe maire taw ko hono biteɗo madame Madjoula Diarra kañum wonno représentant kañum ari noon dow inde maire hono Ousmane Silla mo dañani tawtorede kay oɗon cérémonie e wondude kadi e yimɓe hewɓe taw ko bureau municipal gollotoɓe tambiɓe mairie ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyan ha to Ziguinchor ƴewon ko hesɗi toon e sawtawol musidɗo men sehil men correspondant men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garani en jeeto ko to e kay heeɗi ceero men ceero Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley o wi omo wiya ummatu rasul sallllahu alayhi wa sallam kala biyowo la ilaha illallah muhammadu rasulullah omo ñaagui yaafuya omo ñaagui kadi yo on jaafomo kanko o yaafima on omo hollita on kadi yo Allah hokku en wattude o saaha mo wuuri yo en mbaw tinnade noon e dewe men Allah yo en mbaw tinnade e yaltinde mudduji korka totten sen totti yo Allah jaɓana en be jaahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam so en garti ɗo e ha joni e palol dane ma ɗo e wuuro meɗen Mbotto ina wayno ceerno men ceerno Mamadou Ishaqa kanko woni almami juma e nder Mbotto kanko woni almami jama omo hollita kadi jamma o sansani no wurtituno leytu gadiri e galle makko ɗo
omo noddi dennangal gure ɗe Mbotto Thila Garolol Ali Baydu Liliye e kamɓe satiɓe ɗon ɓe fof kala biyowo la ilaha illallah wiyama bisimilla leegal men biyetegal Darussalam ha joni ko e nder Mbotto ina wayno kamɓe de eɓe kolliti koɓe jogoɓe wurtinde jamma on noɓe mbaɗanno ni ina wayno jamma on sansani ɗum noon kala biyowo la ilaha illallah Muhammad rasulullah ina wiya bisimilla muɗum so e garti ɗo e kabaruji meɗen garani ɗo e nder département Kafountine wuro no wiye Villefine ngoɗo wurde ɓe kolliti eɓe jogui caɗele no fewi poste santé kam ɓe ngala ɓe kolliti kala dafaɗo e mabɓe ummade ɗon ya ha Bignone walla ha yetto Ziguinchor ina wayno ɓe nabata ɗum koye motoji walla saretaji ɓeɗo jibina e laabi ɓeɗo maaya e laabi wuro wiyetemo Tandimane ɓe kolliti kamɓene ɓe ngala lawol ɓalewol koɓe remoɓe jamma e ñalawma ina wayno ittudeɓe toon e ladde he addudeɓe ha e Bignona taw ko gueɗe kewɗe e mabɓe produit ji mabɓe boni ɓe kolliti kadi eɓe waɗa kadi cotisation goto fof ko joguino adda eɓe maha oɗo ka santé fodde duuɓi ɗiɗi ronkama yo gas lawol biyetengol ummingol inamport fewde to e Bignona kamɓe de inamport naɓe ɓe kolliti weltare mabɓe ina wayno lawol ngol fuɗɗama ha waɗama didol ɓalewol eɓe belti hen hande ɓe kolliti kamɓe ɓe ngala palat A ɓe ngala palat B ɓe jogui tan ko wattude président de la république e place muɗum ha wawa continde projet ji ɗi ƴettiɗi ɗum noon weltare tiiji kañum nene ñagono dennangal ummatu rasul sallllahu alayhi wa sallam yo Allah hokke wattuni o saaha mo wuuri gardagol ceerno Habou Diallo Sar Ablaye Sar Ghalii Abou Bah e correspondant ji weltare TV foof yo Allah hokke en wattuni o saaha mo wuuri musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko Mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkondude e Ghalii Abou Bah yallah ko walde jam allahumma amina seydi Kebe golle ma jooɗi peewi en beltanima kadi ceerno Amadou Tijane Ba to kay haydi eɗen ñagomo duwaw e kala saaha eɗen ñaago kadi nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko e darde makko fayodinde nde o darni ko fati e diine islama kabaruji men ɗemngal Pulara to leydi Mali jannguji e postoji taw ko postoji contrôle ene jokki oɗo saaha kala e nder leydi he joni kadi ko poste douane mo nokkude poste douane moɓe mbiyata poste mo Séguésuna mo kay tawateɗo e nder tawateɗo to nokku biteɗo Oulé Sébougou e dow lawol hakkude Bamako faade Bougouni ko on poste yanane tawe 70 kilométre hakkude mum e Bamako ko on poste yana aseta hanki sappo joya lewru avril sanga 21h fayi 22h ko nden digui sagataɓe jogitiɓe ha teddi ɓe cuwa ande taw mbaɗi jango mumen e oɗon poste ɓe kolliri noon hay sinno hay goto wasani hen fittade mum haɗani kam matériel kewɗo wujjama hen kamɓe waɗa bonimɓe ɓe gujji matériel kewɗo kadi ɓe duppi autoji ɗiɓe tawno ɗon e oɗon poste ha joni ko leydi Mali keddoɗen Antonio Guterres ko kañum woni koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde Nations Unies o waɗi rapport makko noon aseta hanki o e nder rapport he noon omo eri laamu transition leydi Mali nde tidinnoto kay darano dole mum ponno kay ha mbawa tigui ha mbawa yuɓɓinde sumgoji ɗi eno foti yuɓɓinirede ni beele kay laamu ngu ene arta e juuɗe civil en au plus tard kay e nder lewru février 2024 hono noɓe mbiruno kamɓe ardiɓe leydi ndi hono dadiɓe hono ardiɓe leydi ndi hono no mbiruno ni kay ko waɗi erago noon ndeɓe mbawa tigui tinnade saabu kay o holliri tigui jabbal ngal ɓe jabbi ngal e ngal taaɗi no fewi mo jimɓe hewɓe ne jogui kulhuli kaye kallon jabbal ngal laamu ngu yebbi oɗo saaha joni beele ɓe jiiɗani kaye jokkude transition mabɓe beele eɓe mbawa heddade e laamu he Antonio Guterres noon holliri e nder rapport mum wonde transition kay waɗi gueɗe paytude no fewi so tafde kaye to wadde ko wiyete projet tundorgal kesal e tafde cetal taw ko halfinaɓe ko fate sumgoji e nder leydi he kono kadi o holliri ha joni ene waɗi gueɗe taw ko gueɗe tardinoji sumgoji ɗi e nder leydi he ɗum noon omo eri laamu transition ngu nde wawa tigui yawetade seeɗa e ñaade ha kaye sumgoji ɗi mbawa waɗede
yettude mbele kay laamu ne arta e juuɗe civil en e février e lewru février 2024 woni ɗo tan e hitande habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Guinée paaɗen Alpha Condé haɗino kaya yimɓe taw ko wiyeteɓe CNDR woni fedde taw ko koninkoɓe derguinoɓe laamu makko ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni o haadinoɓe kay ɓattade e yettade kala ko fati kay e goski gonnoɗo joom suudu makko jaltuɗo aduna guila 6 lewru avril gonɗen ndu to Paris hono biyeteɗo Jenne Kaba Condé jaranoɗo e duuɓi 63 ko aseta hanki o 15 lewru avril goskiki yetti to boowal laade diwoje ngal Ahmed Sékou Touré to Conakry ardiɓe leydi ndi noon e gardogol colonel Mamadi Doumbouya ɓe mbaɗinimo hommage national ɓe ngari kay jabbade goski to boowal laade diwoje ngal Ahmed Sékou Touré teskama noon yimɓe jeeyaɓe landa witega landa wiyeteko RPG arc-en-ciel woni landata Alpha Condé ardino e famille Alpha Condé kala teskama ɓe mbaɗi baykote woni ɓe mbudi cérémonie o ɓe notitaki hen ko mawnuma duttiɗo o hono mawnuma o biyeteɗo hono mawnuma joom suudu Alpha Condé biyeteɗo colonel Mamadi Kaba kañum noon wawi arde tawtorede oɗon cérémonie o holliri kadi wonde ndeɗo mayde hay mayde wotere fotani wattirede dawrugol mayɗo ala ko yiiɗi e oɗo saaha joni so wona duwanede e yaafede ko ɗum yiiɗi kay wona wattede dawrugol ɗum noon holliri kadi ko foti kay no fonnoɗo premiére dame leydi ndi ɗum noon foti waɗnede hommage hano hannirta ni kala honneur noon ponno hommage mo fonno waɗnede laamu ngu wannimo hano hannirta ni to boowal ladde diwoje ngal Ahmed Sékou Touré to Conakry caggal ɗum noon ko hélicoptére ƴettiɗon goskiki nawi ɗum to wuuro mabɓe to wuuro makko kanko jaltuɗo aduna to jeeyano to mbotu makko dasa wuuro witengo kanka ko alada hande o wirete to saare gonga wuuro kankango kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Guinée koto leydi Guinée koto leydi Burkina Faso paaɗen aseda hanki 15 lewru avril sebbitiɓe mbaɗi jangu mumen to musgu to rewo Burkina Faso ɓe mbaɗi noon ko famde kala 40 neɗɗo mbasi hen pittali men hen jeegomo ko militaire uji 34 heddiɓe kala koɓe hinde VDP woni tigui volontaire pour la défense des patries woni yerlitiɓe kay gollotoɓe e dadiɓe gam rende leydi mumen e nokkuji mumen ko ɓen 34 mbasi hen pittali men jangu ngu ɗon waɗi koye nder région mo wali Guya e sara wuuro witengo a orema ko ɗon tigui ñangu ngu waɗi ñalawma hanki o koto leydi Soudan paaɗen to leydi Soudan noon ha subaka aleta hande walla ha oɗo saaha mo kalaten jaam suwa artude e nder hartuma lamrugo leydi Soudan ko pellodiral woni guerre mousse woni toon hakkude koninkoɓe leydi ndi tawa kadi ko hen tayre ko tayre ɗiɗi tayre kala ko général goto ardi ɗum général ji ɗiɗi noon kañumen poɗodirta kay gam ardade leydi ndi guila 2021 nde ɓe dirguinno laamu Umarila Bassirou fedde Ligue Arabe joɗinoma batu men taw ko batu keñorangu to to keera tawi ko Égypte doganno Égypte taw to keera e nder leydi Égypte dogde koyɗe jaam tawi ko leydi Égypte e leydi Arabie Saoudite nodduno nguɗona batu kono ha joni haydara ala ko gasi hen subaka aleda hande o hare nde wuuli jaw muusi no fewi e nder lamorko leydi ndi noon e nder ha tengti noon to centre woni hakkude Khartoum hakkude leydi hakkude lamorko ngo to Khartoum médecin pro démocrate en ɓe kolliri tigui ñalawma hande o togui hanki fayi hande 56 neɗɗo taw ko civil en ko mbasi toon pittali mumen kene qime ha kene ɓuura temedde jeegom neɗɗo ko barmi hen to banggue militaire uji kadi militaire uji kewɗi mbasi hen pittali men to banggueji ɗiɗi kala hay sinno kay en keɓani bilan exact to banggue koninkoɓe wasɓe hen pittali mumen koto leydi Kenya paaɗen leydi Kenya aynima ɓe neldi tigui satellite mabɓe gadano taw ko satellite opérationnel moɓe inniri kay Taifa caggal noon nde ɓe jinno aynademo laabi tati eɓe kayita lawol nayɓol ngol tigui woni lawol moƴƴol ko nden tigui on satellite wawi yaade ha no hannirta ni laabi tati ɗi kala noon haɗat ɗum haytanede koko fati kay e climat météorologique woni climat o wonno ko moƴƴani aseta hanki 15 lewru avril woni ñalawma mo leydi Kenya yejjitta moɓe gayni satellite mabɓe gaddano opérationnel o ayna
noon ko sanga 9h48 waktu taw ko era mo Kenya taifa anona nawi ɗuma ko fiso fala kon nofa tawi komo société amérique naɓe biteɗo espace x to californie siftinde on noon en 2018 Kenya ayninoma satellite mum on satellite noon komo hinde nano satellite kono satellite kay kono à titre exceptionnel taifa an noon ko kañum woni satellite gadano d'observation opérationnel première satellite bawɗo kay ƴettude e nuldude des données hano hannirtini ko ñande aljuma noon o fonno yaade kayya o fonno yaade kono noon kene heddi e sakay ɓe heddi minutaji en heddi hojomaji woni secondaji majjanɗe nogas jeetati woni 28 seconde heddiɗomo ayne o haytina ha altine hanki sappo joyi avril sanga 9h48 ko nden tigui woni nde o ayna hano hannirtini kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men joolam jaɓeri ko to leydi siri paɗena aleda hande sappo jeegoma lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati sebbitiɓe ɓe état islamique ɓe mbaɗi jangu mabɓe e nder leydi siri funnangue to funnangue wuuro witego hama ɓe mbaɗi nogas jeegomo neɗɗo koto leydi yemen paɗena laamu leydi yemen e rebelle en ɓe kala nana jukki kay ko fati kay e gostodiral prisonnier ji aleta hande o ko hande woni ñalawma tataɓo kadi hande woni ñalawma sakket ko fati e gostodiral prisonnier ji moɓe cifodiri hakkude mabɓe avion jolnuɗo 42 prisonnier tawi ko dadiɓe prisonnier tawi ko dadiɓe wonɓe ɓiɗinoɓe e juuɗe rebelle en ɓe ummima to avion jolnuɗo 42 avion mbiɗen jolnuɗo 42 prisonnier tawi ko dadiɓe ɓilinoɓe e juuɗe rebelle en ɓe juuɗuɓe en ummima to Sana on noon ummima e Sana mais noon koye juuɗe rebelle en guila 2014 ɓe nawama noon to wuuro witego Mariba to rewo leydi ndi Mariba noon kañum woni bastion woni tigui nokkumo koninkoɓe leydi ndi e oɗo saaha joni woni e juuɗe mumen ko noon kadi avion goɗɗo jolnuɗo 49 rebelle en taw koɓe hinde uttisa dadi ɓilinoɓe e juuɗe laamu leydi ndi ɓenne ummima danaka noon ummima toon ene jolni ummima toon noon yaaɓini kañumene to Mariba ummima to Mariba fayi to nokku biteɗo Sana laaɗe tati goɗɗe kadi taw ko jolluɗe prisonnier ji wostodiraɓe noon ma mbaw kay wadde ya gatta ñalawma alata hande o foof noon ko fodde temedde jeenayyi prisonnier moɓe poti wostodirde hakkude mabɓe koto leydi Mexique to leydi Yemen mbiɗen laamu leydi Yemen e rebelle en kala goppiti e rebelle en kala nana goppita prisonnier ji aleda goppiti prisonnier ji aleda hande o tawa kadi ko ñalawma hande o woni ñalawma 3e ñalawma tataɓo tawa kadi ko ñalawma sakket ko fati kay e gostodiral ɓeɗon prisonnier ji hakkude mabɓe ɓin noon laana gadan ko noon ene jolni 42 prisonnier tawi ko dadiɓe ɓiɗinoɓe juuɗe rebelle en ɓe hinde utisa ummima Sana laana ka ummima Sana wonnoɓe juuɗe rebelle en guila 2014 ɓe nawama to nokku biteɗo Mariba noon ko nokku kay religion e oɗo saaha joni taweteɗo e juuɗe koninkoɓe leydi ndi so tawi kadi ko laana gotka jolnuko 46 rebelle en ɓe hinde huttisa taw ko ɓilinoɓe e juuɗe koninkoɓe leydi ndi kan laanane ummima e oɗo saaha joni Mariba yaɓini to banggue yaɓini Sana laaɗe tati goɗɗe mbiɗe ma mbaw wadde ya garta mumen ñalawma hande o foof noon ko fodde temedde jeenayyi prisonnier ɓe mbawa wostodirde hakkude mabɓe koto leydi Mexique paɗena to leydi Mexique noon yimɓe jeeɗiɗo mbarama e nder parc aquatique to hakkude leydi ndi ko sagataɓe joguitiɓe noon kañumen kamɓe kala noon koɓe fellaɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Seeɗto Abuu Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on